Faslun, en keerol aranol ngol no yewta en fi taharati, fii laaɓal. At-taharatu, laaɓal, qismani, ko geɓe ɗiɗi, ko fasonji ɗiɗi, ko nooneeji ɗiɗi. Taharatu hadasin, ko laaɓal tayre, wa taharatu khabasin, e laaɓal soɓe. Ko woni laaɓal tayre? Ko salligagol e taamagol. Ko woni laaɓal soɓe? Ko ittugol soɓe on ka ɓanndu, lootugol soɓe on, itta bawle ɗen, maa soɓe on, itta ka ɓanndu, maa itta ka conci, maa lootagol lonngal ngal. Ɗum ɗoo ko laaɓal soɓe. Ammaa laaɓal tayre nden, ko on tigi no laaɓi ɗum ɗoo few, kono o waawataa juulude ɓaawo salligaaki, o waawataa juulude ɓaawo taamaaki. Donc, yahugol ngol salligoo maa taamoo, ko ɗum ɗon ni laaɓal tayre. Wa taharatu, wala yasihhu, sellataa non, al jami'u, laɓɓinorgol ɗii ɗoo ɗi ɗii kala, illa bil ma'i tahiri, si wonaa ndiyan laaɓuɗan poy, al mutahhiri, laɓɓinorteeɗan kadi. Sabu on anndi no woodi ndiyan laaɓuɗan, ɗan laɓɓinortaake. Ala sabil misal, ndiyan jillaɗan ɗoo e honno innetee, orasel, ko yaretee kon, maa jus hun, maa tonique hun, ko ndiyan laaɓuɗan non, kono wonaa laɓɓinorteeɗan. Wa huwa, ko woni ɗan ndiyan laaɓuɗan laɓɓinorteeɗan, alladi, ko ɗan, lam yataghayyar, ɗan tawata sansaali, waylaali, lawnuhu, noone majjan on few. Sa ndaarii ɗan, hiɗan wayi wa ndiyan, ɗan wojjita, ɗan ɓawlita, ɗan rawnita. Aw ta'amuhu, maa ñaametee majja on, bi maanaa lewñeendi majja on, bi maanaa odeur majja on. Tawata sa maɗɗike ɗan, ɗan haaɗita, ɗan rijjita, ɗan lewñita. Aw ra'ihatuhu, maa urngol majja on, tawa sa nunnike ɗan, huunde odeur, huunde luuɓataa ton. Couleur on sansaali, dakamme ɗen sansaali, e uurengol ngol sansaali. Ko ɗan woni ndiyan laaɓuɗan, laɓɓinorteeɗan. Anndi non, sa maɗɗike ɗoo tonique on no laaɓi poy ka gite, couleur on sansaali. Kono sa maɗɗike tun, a taway lewñeendi ndin hino sansi. Sa lunnike tun, a taway uurengol ngol hino sansi. Donc, ko tawi wonaa sansu huunde. Bi ma yufariqu, kon ko hino serta e majjan. Goɗɗum no ukko e majjan, kono si tawii woni couleur mun on waawaali sertude e majjan, ghaliban hara ko kañum fooli, hara hiɗan gollitire. Ka zayti, wano nebban, masalan, nebban si ukkike e ndiyan, si ko nebban boɗejan, a yi'ay kisan hino wojjita. Si ko wano nebban na'i maa nebban ngoo tawata naa boɗejan e ko nantata e mun, wojjataa, kono a yi'ay hino newya e hoore majjan, a yi'ay tun tawa sansiiɗan. Wassamni, e ɓellere, waddasami, e mbuso, kullihi, ɗii ɗoo fow, wal wadahi, e tuundi dammi ɗin, wano leeɓi majji on, wano sonce majji on, wano gorbe majji on. Wassabuni, e sabunde, wal wasakhi, e tuundeeli hedditiiɗi goo, ɗi tawata en woolaali, wa nahwi, e ko nannditata e mu'un. Ɗum ɗoo fow si ukkike e ndiyan ɗan, si tawii tun ɗuuɗii seeɗa, couleur ndiyan ɗan sansay, lunngol ndiyan ɗan sansay, ñaametee ndiyan ɗan, lewñeedi majjan on sansay. Awa haray ɗan ɗon wonaa laaɓuɗan laɓɓinorteeɗan, ɗan ɗon salligortaake haray nani, ɗan ɗon lootortaake lonngal. Wala ba'sa, ella non, ala bitturaabi, ka mbumbu laydi. Jooni, ndiyan ɗan hino dewi e loope daneeje, leydi raneeri, maa loope boɗeeje, maa loope ɓaleeje. Ndiyan ɗan, ɗan wonii ɓalejan, hiɗon anndi ɗum no waɗa. Ƴoogaa ndiyan ɗan ka caangol maa ka koloru, taa ɗan wojji coy, taa ko bee ɗan sintine, ala sabil misal. Ɗan ɗon couleur majjan on sansi, kono ɗum ɗon ella alaa. Haray ɗan ɗon hino laaɓi, ɗan salligorte, ɗan ndiyan boɗejan, maa ɗan ndiyan ɓalejan, maa ɗan ndiyan danejan, wawɗan wa leydi raneeri ka ɗan iwi ɗon, haray ɗan ɗon salligorte, lootorte lonngal. Ko goonga couleur majjan on sansi, kono ko sansini couleur majjan on ko leydi ka ɗan iwi ɗon, leydi ka ɗan ƴoogaa ɗon, leydi ka ɗan ñeɗaa ɗon. Jooni non, leydi ndin e hoore mun no laaɓi, ko laɓɓinorteendi si ndiyan alaa. Ndiyan ɗan ko laaɓuɗan laɓɓinorteeɗan. Si kanji ɗiɗi ɗi jillii goy, haray ɓurtii moƴƴude. Donc, ella alaa ka mbumbu laydi, a legoy ka leydi. Wal hama'i, e loope ɓaleeje ni, wano ka parawol, e ko nandata tati, wa sabakati, e lanɗan. Wano ndiyan iwayɗan ɗan ka baharu. Ɗan ɗon kadi on anndi so on maɗɗike ɗan, couleur majjan on sansa, ɗan wayi wano ndiyan, kono so on maɗɗike ɗan, on tawi ɗan haaɗi tak, ɗan wayi wa lanɗan. Ɗan ɗon kadi haray ella alaa, parce que ko non Allah subhanahu wa ta'ala tagiri ɗan, o tagu ɗan ɗon, o waɗi ɗan haaɗuɗan. O tagi ndiyan baharu on, o waɗi lewñuɗum. O ndiyan canɗi ɗin, o waɗi lewñuɗum. o tagi ndiyam baharu on, o waɗi haaɗuɗum. Ɗan ɗo ɗiɗi kala ko ni Allah tagiri. Bi maana haaɗeendi ɗan, ɗan ndiyam lanɗan, ɗan ndiyam baade ɗon wonaa ko ukki e majjan, ko non tagira. Haray ɗan ɗon kadi fii kala sa maɗɗike lewñeendi ndin hino sansi, kono haray no selli ka lootore longal, no selli ka salligore. Wal khazzi e kori kori, ko wiyetee kori kori ɗum ka caangol woni. On anndi so tawi woni ndiyan ɗan ƴogaama ni, taa ɗan waɗi bidi bidi, ɗan waɗi kori kori, taa ko joɗɗingol ɗan haa ɗan jotto. On anndi ɗum ɗon kadi sansi couleur majja on, kono haray no dagi, parce que ko asil ndiyan ɗan no wona hawi e ko nannditata e ɗum. Donc ko ndiyan laaɓuɗan tawa, gaseteeɗan salligoreede, gaseteeɗan lootoreede longal, ko e taw hara couleur majja on sansa, ñaametee majja on sansa, uurengol majja on sansa. Si tawi non couleur majja on sansiri leydi ka ɗan iwi ɗon, sabu leydi ndin ko boɗeeri maa ko raneeri maa ko ɓaleeri, leydi ndin ndiyan ɗan sansiri sabu ɗum, haray ɗum ɗon ella alaa. Amma si tawi ko wano piiji aduna, wano nebban en, wano sabunde en, wano mbuso en, wano mbulu en, piiji ko tata, ko tagoore nden moƴƴini maa ko ko iwata e tagoore nden, haray ɗum ɗon si ukkike e majjan sansi couleur on, haray ɗan ɗon laɓɓino.